تكدكو عند بيدني من الحمد لله رب العالمين تيجي حال دي اور شيرنا جون غندو عند ادنو او هاكيلا دي فوف نانتون جوي تونت مدين غناس غام يتوري الله يتاندي الله ونو يتاندي الله تشرم حال جي محمد شيد رضي الله تعالى عنه مون غندو دا جامي كيس ان غوني مودوم دا ونو تيجي حاج موم بي امو e darnde mum fukoy diine l'islam ko dum tan e tijaniya ko dum tan woni ngojje mum e ngurna mum alhamdullilah to ganduda ko fodde million de personnes e ganduda ko worbe bolbe worbe worbe bolbe en den tarton kanyum en defante koy men kanyum en badal fofu ayita ton debbo ken aboy balde sappu dum non ko yeter Allah no fi tigi Allah rukkima kanko ne gedal makko e aduna ngaldo gedal non ma sha Allah yimbe en gandi tigi hayla kar gadi ma burtul mujid sa Allah jabi dum non ko tigi eden nyaago Allah tan enen fof ko yaabe toon ɓe a wonɓe gaaɓe fof yo Allah waɗan en dencam waɗan en ɓural nde wonno jaaɗo e jooɗiɗe so tawi hakkillaji ɗi goni goɗum anniya ɗi goni goɗum tan kamɓe fof maɓe pot e moƴƴere nde en ɗaɓɓeteen toon ɗum noon ko yettere Allah no feewi tigi ceero ya haali haala mbatka fayiri no feewi hakkunde ma ceerno tijani ceero mahamadou mansour baren ha tobi ndewɗa abdou diouven ha fop film oji ma fop alhamdoulillah hande so tawi daka jeguima film oji walla jeguima caméra ji gandanɗa hoorema journaliste ji kewi tan alhamdoulillah ɓe misilimo yeeri koro yo yetto Allah kadi ele yetta Allah joɓe kaake aɓeɗa andi kadi arewɗama hen ko heewi ko heewi ko heewi arewɗama hen ko heewi wonka haalani kadi wonko ɗaccuɗa te kadi minen emin gandi won komin cetti hen no fewi no fewi hayi minen fo e wonde sukaɓe kono kam emin nana e woni e konngol walla woni haaluji woɓɓe kam machallah ne kala kono ko yettere Allah alhamdulillah e kadi wona toon tan machallah gandal ma ne yaaji hoorema nde machallah ene muuni no muuni no fewi kadi ko yettere Allah tan no fewi kadi yaaji juutdu hen balɗe kadi juutda e balɗe no fewi no fewi yo Allah kadi juutnu ɗum min beltima hen noon beltima hen kadi ha wona seeɗa kadi ko Allah ɓuuri andude bellana bellam amen holto haade e seere kam vraiment ceerno tidiani kam ari tigi ha daaɓe ñande hen noon tawi kam ha galle ɗo tawi kam ha galle ɗo hoori ñande hen salmindema e juuraadema ñande hen ala ɗo no mbiruɗa ni wallay kono o tawi min ɗon kam kono anni o kam yettima nde wonno so tawi a ari galle koyne saabu neɗɗo garduɗa kadi a tawani ɗum noon a ari kode anni o yettima kankon kay kadi o tininimo ɗum annene kay a tininimo o ari e galle he ndeka ko yettere Allah no fewi eyi ko tigi vraiment ko no mbiɗa ni alhamdulillah min jetti Allah no fewi no fewi esa e hande télé ji ne pirmo toon hande 2 tv en ko en rtz en hande télé ji goɗɗi goɗɗi nan toon pirma hande aduna o fo humpa kala ko ñalli toon ko ɗum hirtata ka ɗum noon ko a rewɗama hen anninde a rewɗama hen tigi ceerno tidiani kadi min gandi koko heɓtinma tigi e yimɓe ɗum noon kadi kanko wonmama adam lawol tijani rokirde lawol tijani ɗum kadi ko yettere Allah ɗon tan hankkandi yoni haala wadde neɗɗo mo gaddum lawol tijani ɗon tan yoni haala sako noon ko heddi ɗon tan yimɓeɓe ne mbawi jokkodirde miijoji mumen ko heddi ko ɗum noon ko yettere Allah no fewi yettandema Allah kadi heewi judde balle moƴƴuɗi battan min beltanmama ka Aboubacci an no mbiɗani yo yimɓe kettoro hakkillaji tigui mbasa hettirade ɗum ɓerɗe ha mbawa dañde tigui famuye no moƴƴi goor fof so ari wawa wadde hen commentaire mum no yiɗirni ɗum noon haza assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu aleykum radio meɗen radio kokkol kokoradio international mi salminion mi juri ñagadimon Allah moƴƴere en calmini ono ceerno Yaya Dia a salminawa juurama jikkiɓiɗo kam fo guila subaka faade jamma ono fo mi salminimono fo innum no yettode muɗum mi salmini kadi ɓe tawmi ɗo e yeeso mono dendam togo sogonde soh mi salminimi juurama ñagadimama Allah moƴƴere eyi mi salmini kadi ono mawno Abou Bacca Boudi an mi salminimi juri ñagadimama Allah moƴƴere ko yiide tan koɗo mo nanni ɗo kadi wonaniɗo kam mbelamma no fewi wono Mamoudou Djibayri Diallo Mamoudou Djibayri mi wima bisimilla ma e radio international radio kokkol fof a bisimama hen kadi a weltanama ñaganama Allah moƴƴere ko ɗum tan kadi fellinimi jum joni ko min fo e Lamoudou ko yiide tan ndeysan numéro seylamu kadi Mamoudou Djibayri Diallo ɗum noon wima bisimilla e radio kokkol fof radio international ɗum ha boy Salla Diaby ma ndutto gasawre evele dal eyyi ɗum noon no bandiraɓe no mbiɗon ni tan en beltimo tigui rigui en jippiɓe ɗo kadi joni ɓen kaw abonne kadi anne kadi min calminihen min jurimama no min mbiri ni tan e banggue madina gounas on sa 81 jaami toon nde hay goto suusa ƴeftude téléphone mo woni
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما كاو أبو بكر كان من شلون ما نتيجان تقول مسلم بفوق هذه من بيو أن كدي حقيقة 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 من جامي مدينة كنا سام 1980 هاي غور سوسا جفتو دي فوتو ويانا فرنين دون كوكو هداتون هاي غور هاي غور فوتو على طول على والي كاميرا على والي كاميرا لأنه هو يبدي عرستي حالكا نگار من نه نیم بینگی من جوگی دیو کامل کم فو پای بکول بچه کنونی کم آورم وایل تیم من ایا کنون و نمیگار دیو پلیتال میگار دیو جایی میگار دیگر دیو الله وری تون تگار دیو الله نگیری من تول نمین جاری نی خالی سعی برای هندی دیگه من هوارم میدیم بلی تام فوف کودن آن نیه یتیم گار میگن جیت من سر نابی ورندو نزمان فوف ای وان سه الله ایم ممی چو دای ای لامی كنا كان أبو بكر كان أنا نقوم أنا بابا جلنا هي من هي من جد يوم كوبي بيننا نعودينه إلام إيوه بين جميراني إيوه أن سها جميل مهارم بس أكيد لو نعم بلي دم نواه وان وان هون فوق سكرفيس هاي سوف فينا متوني جلني إيوه ها الله هاج دم يهودي يهودي دم يجيني دم يجيني دم داعا بندرا ببودي هكذا بيرو وان داعا وان داعا وان هو يبي يشكرنا كودن تنقولي وادي تنقو بودي وادي تنقو نياك وادي تونكو ana ni heewi dari be pour ha independence daro taw tara ka di do nyalaw ma heewi babira be ndam dal ganim bibu men ha jawdi heewi dag mi taken ko bibbe nemi hen e on sa ka ngori e o don madin hankani no subiti yennobe be nanobe batti yidi pe kiti men nas be nan ko Allah bol won ton ko janen debbo be jaade nay hunde de ko chumti tane be ngino noddinal di badirta be ngino no hunde ne fo wadirta on saaga ne gartubi radio senegal ban min jimon temetete sappo tati bindul en wi'a bandiraade kebloon de daka wodi sikitaare hebon daka ko tuddu rewobe allah yankini be lesdaade felli be fo tudde sunna rewini be felade laa allah kala bindo haanaani o won do faamaani daka ko tuddu sukkulo sammitaadu pondi godaani wana boyji wana baroode nyaaki ngietaake nyaaki heewde lorlata tampinaani lulotooɓe so ayde mbiya ko yurmen kattan yeeɓor e ngol caangol keelolol ngol ɓesnooji taari ko ni tan mbaɗirmo ngol dal hakke temettati e sappo e tati jimol bindume daka e hambanmi e daka mbawmi feññinde e daka e oɗon filmu ha yimɓe fof mbatti ɗum ko ɗon hankkadi bandiraɓe mbatti arde eyi ɓe garanno kono nen ɓe ɓeydi kadi arde wonɗo dental gotal ɗo ceerno haalanno duuɓi ɗiɗo wi oɗo yaya alpha so ari ɗo tinnude e ɗaccemo yettomi ota e goto mon falomo ota e goto mon wi yo wanni yo wanni kala nde o yettimi mi ummotomi yoɗo mi haalde makko ɗaccemo to paloɗemo o ko kono wonande dentalgal goɗɗon konngol tan ne yona hayno tijani wiini ni nde wattamo kaddamo tijani o windimi ko lettre o neli ɓiyiko addinimi ha dakar on saha noon o wi yomi yami joɗonomo amérique ñami joɗanmom toon amérique taw ɓari hanno amérique o wi yomi tinnomi joɗonoromo toon mi tumnanamo yimɓe so tawi ɓe gaari am mi rokkaɓe wirduji tijani ewa alhamdoulillahi rabbil alamin kala yimɓe men wonɓe amérique ene gandi ko tumnaɗo ɓuuri temedde nayo neɗɗo ɓe ko rokka toon wirduji kadi machallah keewi kono kadi ko watti arde daka ene ummo amérique taw ko e yamiroram walla ko watti yaade hawriya e mabɓe e makka taw kadi koye almuɓeɓe tumnumi toon ene keewi machallah taala wona wasso ko haalde tan gadi pewɗe mbaɗama toon nokku o ko nokku men sala wonano hande no wonirani won saggaji gonɗaɗi tan ɗangal weɓani ewa ɗum ɗo meeɗani mi meeɗani wasde ardade toon walla adade toon somi adi moni somi adakini ko cakkitte he ko toon golami e ko noon hande ɓe mi joguiɗo kuddu arata sumata eɗen jogui miraɗo bawɗo lomtade kadi so tawi yeehi lomti fo ko inde meɗen ewa kadi so ruttama kadi ko yaara kadi jomum yiye so tawi neɗɗo aragani kadi waynoytu so tawi artiri kadi salminoytu dega noon enen mabɓe ndendi e ɓerde inchallah taala ɗum noon calminama on juurama kala e mon ganduɗo e madina gounas walla ganduɗo e daka walla
bawɗo werlaaden duwa walla bawɗo sifaaden huunde walla jiɗɗo naamdaade e nguurndam ceerno bara wakkili so tawi naamde mo ngandumi muɗum ami haala inchallah taala on jaarama on fof assalamu aleykum wa rahmatullah